E ɗi kasetiji ɗi, ngaɗen e majji ko woowa. Njaadna kam e njaru o seeɗa. Saki. Mi yewtan hannde, inchallah. Sabi hannde yo Hammadi Ba muɗum tokara Mamudu. Hannde ñeñci. Kadi, no leydi ndi hoɗiri tan, sukaaɓe njokkiti. E no leydi ndi worri. Bisimilla moɗon haa jooni. Na Mamadou Issa. Min kulaali on fof. Ko jonɗo haa weeɓa. Sake Mawɗo Baaba. Na wa iyyaka. Ɓii pullo mo maam muɗum hammo dingiraagal so hawi. Haɓi Sinthiou Mamma Siré hawi. Haɓi Horkaƴere hawi. Ɓe peri ɓe ngarti Bakura ɓe kawi. Ñande boowal Bakura nde, ñande Mamadou. Bona. Ñande ceyɗe weedu baana nde, ñande Mamadou. Amadou Issa Touré, Gawdoy. O wi biye CFA anni kasi. Pati ñoofoɗa nen. Moƴƴinira gemeneeji ma. Faamuru wi 5 kilo gawri en teddi, ɓe mbi ko anndi ma, o e doondi ɗum yaɓɓi ka. Doomburu wi gi Allah yiyani kam gawri cotteni, emi yaana galle muusu, mi yaafike ndin. So mi ñaamay ndi Allah heƴan. Al amanillahi. Jamma men hannde o, miccirɗa jamma Hammadou Nasaji. Ɗo gewwa ɗo jamma muɗum. Pullo Umaru Hammadou e Seeku Hammadou e Penda Hammadou e Digo Hammadou. Miccirɗa jamma muɗum, miccirɗa jamma hannde o. Jammaji ɗi honno photo ni ɗi ngayi. Piya waɗu ɗum faa no yeyatta Sakke Mamadou Ba. O tawi debbo o heɓi ñaamdu kañum e yaddu. O lanndi debbo o homo waɗan ma oɗo neema. O wi mo kalfinɗa kam. Allah waɗani kam neema so kemmi ñaamdu e yardu fof. O waali ɗon ɗon jamma. Nden koyɗol wari e makko, Jibrila hoyɗintini mo. Wi Joomiraaɗo subhanahu wa taala o wi'i, egga galle maaɗa o bani Israila ngarta. Ɗo suudu Kaaba ndu darnete. Ɗo e funnaange leydi ndi duuɓi 500 yaarete. Ɗo e hirnaange leydi ndi duuɓi 500 yaarete. Ɗo e sahel leydi ndi duuɓi 500 yaarete. Ɗo e ɓaleeri leydi ndi duuɓi 500 yaarete. Ɗo woni uddu leydi. Ɗo woni suudu Kaaba fini beete ɓe tawi suudu ndu darnaama. Malaa'ikankoɓe ndiidi suudu ndu. O yehi o eggoy galle makko o fuu o warti. Ɓe ñallande ɓe maha. So hiiri suudu ndu leydi moɗan. O tampay. O heppay, o nimsitay golle Allah. Mo jamri Allah, donngal ngal Allah jappiri mo kanko Annabi Ibrahima. Ñande Allah muyno e muyɗe muɗum suudu ndu hiɓa. Nde ɓe pini beete tan ɓe tawi suudu ndu malaa'ikankoɓe kippi suudu ndu, suudu ndu leydi tutti ko muɗum ko fof. Suudu ndu yalti ndu wuura wiya suudu Kaaba. Ewnango wari e makko kanko Annabi Ibrahima wiya hannde ka o waɗa layyaari. Nden Makka hoɗay. Nden Madina hoɗay. Nden Yamana hoɗay. Nden Saam tan, Yamana hoɗi, Saam hoɗi. Nden Makka e Madina hoɗay, Misira hoɗay. Nden sa iwi Yamana, a yiyata ngendi fa njaha Saam. Sa iwi Saam, a yiyata ngendi fa njotta Bani Israila. Sa iwi Bani Israila, a yiyata leydi kasin, a yiyata ngendi kasin fa njotta nokku bi'eteeɗo Hadeysa. Sa iwi Hadeysa, a yiyata ngendi kasin fa njotta nokku bi'eteeɗo Dogon Duusi. Woni ko nanata ñama kala enana mbiya nange fuɗɗi Dogon Duusi ko. Sa iwi ɗon, a yiyata ngendi kasin fa njiya Jabal Qaf. To annabi Zulkarnayni e njaano. Kanko e annabi Khadru. Ɓe ngaɗi lebbi eɓe ndaarto e maayo nguurndam. E ngaran piloɗen o to bannge kaseti o, on ɗon baawo. Ga kina njottinen ɗo. Hannde bannde fuɗɗetaake so taƴi. Ɗo wiya o hirsa layyaari ɗo, kanko annabi Ibrahima o. Daaba wuro e ladde fu wala. Neɗɗo wala. Ladde Allah yoola mbere. Fay e lekki kecci wala. E o noddi dimo debbo o, o wi, "Miɗo yiɗi waɗde ɓiya o layyaari. Joomam yamiri kam mi layyo." Dimo debbo o wi mo, "Goonga, a layyoto ɓiyam o, sabi a yiɗaa kam. Ko ngondumi fu a yiɗaa ɗum. Fade ma wiide aɗa layyo ɓiyam o min, yaa layyoya ɓi taarama debbo o, a nani? Min ɓiyam o layyotaake." Annabi Ibrahima wi, "Mi jamri Allah." O yehi to taara debbo o, o wi, "Miɗo yiɗi layyaade ɓiya o." Taara debbo o wi mo, "Ibrahima, so weli Allah, weli ma aan abbi ko dimɗo mo o, fati haalanan min debbo. Min kam mi ɓamaaɗo tan. Wallahi ko welma fu ana weli kam. Wallahi ko weli Allah fu ana weli kam." O noddi Ismaila. O woni mama baɗɗo Buraaqa. Ibnu Abdullahi, ibnu Abdul Muttalib, ibnu Hasimi, o woni maamum. Mo tagore nde fu tagira batti mum o, o woni maamum. Sahibul Lanwaari, o woni maamum. Subhanallah. Kama o lobo. Usman Bakar wi janngo ngo wela. Kulle jeereteeɗe ngaddaama. Bisimilla. Nde o yettino Ismaila, o fillani ɗum kaa ɗo haala, Ismaila wi mo, "E, a abba, aan rimi kam. Weli Allah taguɗo en fuu o. Weli ma aan abbam dimɗo kam o, weli innam. Ko ɗum saabi so metta kam min ɓiɗɗo dimaaɗo nde. Abba, mi waajete seeɗa saɗa hirsa kam. Aɗa waɗa kam layyaari. Pati kirsa kam bannge innam. So innam yiya miɗo hirse, inna ana yiɗi ɓiɗɗo sanne. So innam yii miɗo hirse, yurmete. So yurmende innam naati e am, nimsitan golle Allah, nimsita golle gorum." O wi, "Abba, so aɗa hirsa kam, ñande mi hirsaama, pati acca sukaaɓe honorooɓe am, waaldeeɓe am ngara pija bannge innam ɗo kasi. So sukaaɓe honorooɓe am cela e fijude ɗo innam woni fu, innam miccitoto nguurndam am. So innam miccitike nguurndam am, innam nimsitan ko mbarami ko. Innam wiyan, sinno ɓinngel am ngel ana wuurno. Ɓiggel e cukalel." O wi, "Abba, saɗa hirsa kam, naɓa kam to woɗɗi. Wakkati lelnata kam faa kirsa kam o, abba, udda gite maaɗa ɗe. Abba ana yiɗi ɓiɗɗo sanne." O wi, "Ka ɓiɗɗo anndataa baamum ana yiɗi ɗum so wanaa ñande hatti baamum. Ñande hattike baamma, ñande mbiyata, hoto piyannooɗo kam o woni so mi waɗi ko boni. Hoto jannannooɗo kam, hoto ñiŋannooɗo kam o woni so mi waɗi ko boni. Hoto diiwannooɗo kam mi yalta e galle wiya yaltu a boni o woni. Ñande a hattike baamma, ñande nden anndataa baamma ana yimma. Sabi ñande a yiyata baamma, a yiyata cakkotooɗo ma e kaɗaaɗe Allah kasi. Ñande a yiyata baamma, a yiyata cakkotooɗo ma e bonannda kasi. Ñande a yiyata baamma, a yiyata kanndotooɗo ma e bonannda fuu kasin. Ñande a yiyata baamma, giɗo ma maayi." Abba, udda gite ma ɗe, abba na yiɗi ɓiɗɗo sanne, ka ɓiɗɗo anndataa so wanaa hatti baamum. Boire. Boakari Ceerno, Boakari Moodibo Amadou Moodibo Kannu wii kam hikka ɗo ngarmi fuu pati mi taƴa banndiiji. Moodibo Siidi Moodibo Kannu wii kam pati mi taƴa bannduuji. Moodibo Agga Moodibo Kannu e Aysata Moodibo Kannu, ta Moodibo Hammadou e Siidi Hammadou e Seeku Hammadou e Daawda Hammadou e Kalilu Hammadou e Mustafa Hammadou Moodibo Amadou Abdullahi Suwaadu. Taaniraaɓe ñaaka, weeɗiraaɓe ñaamo, labaaɓe danewol, ɓe kowlanaali darngal kaan, kaɓaaɓe ñande Badri kaan, kaaltoo haybuuji kaan, kaŋŋe buure so Allah daraama kaan. Ferrotooɗo e bimbeeje, peekotooɗo e karfeeje, karotooɗo kuroy, kandiiɗo hoore muɗum e kaɗaaɗe Allah. Kañum e Hamma Abba Kannu mo Agga Moodibo Kannu. Ɓe mbii kam pati mi taƴa bannduuji ɗi hikka. Ɗo ngardumi fuu mi acca yotto. Kanko Annabi Ibrahima o ɓiɗɗo Anawaajo o. Ɓiɗɗo mo Abba saɗa hirsa kam. Udda gite am miin dimaaɗo. Wonki fof ne yiɗi nguurndam. Pati mi yii laɓi ki ana hirsa kam Abba so mi hula maayde. Nde wonki ganndinaa maayde fuu siñña. Wonki ana hula maayde sanne Abba. So mi hulii maayde nde mi yeddii konngol dimɗo kam o Abba. Mi yeddii konngol innam dimɗo kam o. Mi yeddii konngol Allah, mi yiɗaa yeddude konngol Allah, mi yiɗaa yeddude konngol innam e Abba. Ɗum saabi so mbiimaami Seeku Saala wi'i, Samba Sori Siidi, Samba Saala Siidi, Hammadum Siidi, Halimatu Siidi, Haawa Siidi, Lalla Siidi, par ce que hatta maayde, yiɗeede hatta maayde, sonda jawdi ana haɗatnoo maayde, Seeku Saala yaata. Sonda jawdi ana haɗatnoo maayde, pullo mo faraaki abada, innde mum ana winndii faa fari, jammoore muɗum yo bari, ɓiyum yo baru, yo taat Baalo Bubakar Amadu Buubu, Umaru Baalo, Usman Baalo, Haamidu Baalo, Maamudu Baalo, Attu Baalo, Anta Baalo, Ayse Baalo, Aysori Baalo, taat Baalo Bubakar Hammadi Buubu, Seydu Alhaaji Moodi, Seydu Umar Baalo Bubakar Hammadi Buubu e njaataaɓe. Seeku Saala wi ɓiɗɗo so du'anaama saara, aɗa tiiɗi e dewal Allah, a hettataa caggal bannda en ka, aɗa wona ɗo hakkunde ɗoon. Hay so a yahay to hoore to ka, a wonan hakkunde ka. Saaraaɓe ma ɗiɗo ɓe an du'ani ma. Aɗa rewi Allah no wiiri ni. A yehi caggal, o wi wanaa goonga, o jaɓay ɗum. Ɗum Seeku Saala haalata ɗum. O wi Abba, wonki ana yiɗi nguurndam sanne. Saɗa hirsa kam fu udda gite am ɗe. Pati mi yii laɓi ki so mi hula maayde. Abbiraaɗo o nanngi mo. Hoore, hannde a nanan no leydi ndi hoɗiri. Fay gooto le mi yoppata wallahi. Nde abbiraaɗo nanngunoo mo nde ɗowi mo yaade. Faa ɓe ngoɗɗoyi. Nde ɓe ngoɗɗoyinoo ɓe ngabbi hayre mawnde. Hayre nde Ibiliisa hewtii ɓe e laawol. Ibiliisa wari faa jarriboo Annabi Ibraahiima. E o Ibraahiima, aɗa jaɓa hirsoyde o ɓiɗɗo? Hono makko feeñay e tagoore nde fu. O woni Annabi Ismaa'iila. E o baɗɗo buraaɗe yaltata. O woni mamma ɓurɗo ɓurnaaɗo tagoore nde fu. Aɗa jaɓa hirsoyde mo? Fati hirsoy ɓiya o. Hono makko feeñay e annabaaɓe. Ni Ismaa'iila ɓami kaaƴe jeɗɗi. O weddi Ibiliisa o hayre. O wi waɗɗa. Mi salataako bi'angol Allah. O weddi hayre, o wi waɗɗa. Abba, mi salataako bi'angol Allah. O weddi hayre, o wi waɗɗa. Inna, mi salataako bi'angol Allah. O weddi hayre, o wi waɗɗa. Inna, mi salataako bi'angol abba. O weddi hayre, o wi waɗɗa. O wi mi salataako bi'angol abba. O weddi hayre, o wi waɗɗa. O wi abba, seyɗan ana were. Nokku biyeteeɗo Hajaran Suwadiya. Ɗum woni kaaƴe jeɗɗi nanta no mbelteɗe. Iwi caggal makko, wi mo, "Cukalel, aɗa jaɓa o gorko mawɗo karri fin ɗo, hakkille makko waylitike, kanko timmini aduna makko. Aɗa jaɓa ɓiɗɗo, aɗa jaɓa abba ma hirsoye jooni, an jooni puɗɗata aduna ma. Hono jaɓata ngal goral naywal hirsoye?" Hakkille o kelɗo. O karri fin. An jooni puɗɗata aduna maɗa. O ɓami kaaƴe jeɗɗi kadi. O weddi Ibiliisa o kaaƴe jeɗɗi, o wiya, "Waɗɗa. Abba, mi salataako bi'angol Allah. Waɗɗa. Min mi salataako bi'angol abba. Waɗɗa. Inna, mi salataako bi'angol abba. Waɗɗa. Abba, mi salataako bi'angol Allah. Waɗɗa. Min mi salataako bi'angol Allah. Waɗɗam kuddi Allah woodi e maaɗa o e seyɗan non abba pati noota jeeha." Faa o yettini Ismaila nokku hirsirde. On layaaji men ɗi kirsitee hannde Makka hijjoore ɗo. O yettini Ismaila. O lelni ɓiɗɗo o e leydi. O ɓami lefol o haɓɓi e hoore ɓiɗɗo o, warde e tiinde mum e gite mum ɗe fof haɓɓi. O ɓami lefol o haɓɓi e gite makko kanko Annabi Ibrahima, o ɓami laɓi. O welni laɓi ki, O lelni ki dow daande ɓiɗɗo gorko o. O yiggi laɓi ki, laɓi ki naatay. O yiggi laɓi ki, laɓi ki naatay. Ismaila wi mo, "Abba, laɓi ki welay." Yaa welnoy laɓi ki, o welnoy laɓi ki, o waddi ki. O yiggi ki e daande ɓiɗɗo o, laɓi ki naatay. O yiggi ki kasin, laɓi ki naatay. O yiggi ki kasin, laɓi ki naatay. Ismaila ɗum haamni ɗum sanne. Ismaila wi, "Abba, a waawa welnude laɓi." Hakkam gite makko kanko Ismaila. Laɓi ki fa adu muɗum ngo dow. O ɓami junngo makko nano ngo. O tuggi e tiinde Ismaila, o ñoƴƴi e koyɗe makko ɗe. Kanko Annabi Ibrahima, o hunci laɓi ki dow. O hunci laɓi ki ɗo, o wi fa o lelna ki e daande ɓiɗɗo gorko o fa o hirsa. Allah subhanahu wa taala o wi Jibrilu, "Mi hunorike teddungal. Annabaajo am o hirsi annaba maleykaaji malaaɗi. So o wulli, wallahi, ndiyam yarten tagorɗam jeegom ko woni e Jibrilu. Wippo fuu 60,000 leeɓol woni e muɗum. Leeɓol fuu walaa ko windi e muɗum so wanaa laa ilaha illallah Muhammadan Rasulallah. Ɗum windi e leeɓol." Kono an. Jibril tawi weeyi yaltini njawdiri e ley Jannatul Firdawsi. O weddi njawdiri ndi yeeso Annabi Ibrahima, o ɓamti ɓiɗɗo gorko, ɗum woni Ismaila. O weddi caggal Annabi Ibrahima. Annabi Ibrahima hirsi. O wi, "Alhamdulillahi lazi, mi yetti Allah. Mi hirsi layyaari Allah. Mi layyike layyaari Allah." Allah nelata e annabaajo e fende. Ƴewno annabaajo foti ñeeñude, eno Allah foti hokkude annabaajo ñeeñal. Nde wonno annabaaɓe penata. O wi'a, o wi, "Mi layyi." Ngal makko to wi, "Alhamdulillahi, mi salaaki biyangol abba." Lesi. Laɓi ki jaabi to yeeso makko to wi, "Alhamdulillahi lesi. Mi yetti Allah, mi hirsali annabaajo Allah." O ɓamti lefol ngol e gite makko, o sudditi lefol ngol, o ferti gite makko. O tawi njawdi o hirsi. Nde jiggan ma mi daande ɓiyam o, daande ɓiyam o laɓi. Imo ne mbiyata kam min, Allah ana wiya kam jamɗe malaaɗe. Tagoore Allah. Aan a tagoore nun, min mi tagaaɗo nun. Allah yamiri kam pati mi hirsu, aan aɗa wiya kam mi hirsa. Mi hirsata. Annabi Ibrahima ɓamti Ismaila. O wartiri Annabi Ismaila. O waalde Ismaila ko Allah muuyi ɓe mbaalda. Annabaajo gooto ana e tagoore nde, omo wiyee Annabi Khadru. Annabaajo fuu nelaaɗo o waran e muuɗum. O waaju. Moƴƴa Allah fuu, jokka o moƴƴiti fuu o waran e muuɗum. So mo wara e ma, o waran o gorko ñoofiiɗo. O waran e tekke. O waran walaa no o wayi. O waran omo lande haalaaji kaawniiɗi. Ɗum wadda e maaɗa sifaaji ɗi a annditata. Annabaaɓe ɓe fof nelaama e mum. Moƴƴuɓe Allah ɓe fof o wayi e mum. Hannde ka o jaaɗenike Ibrahima. Wardi e mbaggu makko o fiya. Wardi e mbaggu makko o fiya. Annabi Ibrahima so fii mbaggu o tawan finaay. Ko ɗum o wiyata? Aan annabaajo Allah o a immotaako. A yonay lelaade. Tagoore nde fuu aan nela e mum hannde. Wiyaama mbaajoɗa tomontaare nde. Imma a yonay ɗaanaade annabaajo Allah o. Ɗoyɗi ngara lemaade. Imma. O fiya mbaggu o. Ni Annabi Ibrahima mette. Annabi Ibrahima wiya, "He o gorko waddi am seyɗan Iblisa. Mi yarraaki. Mi noddi mo sariya yeeso Allah janngo." So o wi mi noddi mo sariya yeeso Allah janngo tan, Ismaila ƴeewa fiyo mbaggu, o wiya mo, "Aan gorko mawɗo o, tamma a yaagotaako abbam. A hulataa hakke abbam yo moƴƴo Allah, yo annabaajo Allah. Abbam wi yo on carto yeeso Allah janngo." O jala, o wiya, "Ismaila am cukalel, so abba ma fini mbiya min wi o acca min carda aduna. So wonaa ɗum, so min e abba ma min cardi yeeso Allah janngo, abba ma tampan sanne. Yalla abba ma na anndi ko mbaggu am o woni? Na abba ma na anndi ko ngoni? Mbiya abba ma o acca min carda aduna." O fiya mbaggu o kasin, o wiya, "Ibrahima, imma a yonay ɗaanaade." Ni ɓe ngurri. Ɗum metti Ibrahima sanne sanne. Ibrahima neli Ismaila. O wi so weeti beete janngo aɗa nanngunay kam piyo mbaggu o ngaddanaa kam mo. So a waddanii kam mo, mi timminan e makko sariya mo Allah wi piyowo seyɗan Ibiliisa sare o. Mi timminan e makko sariya muɗum. Allah yiɗaa mbaggu, min mi yiɗaa mbaggu. Ismaila wi so weeti janngo mi yahan abbo. Jamma mum Ismaila leli jamma, o hoyɗi koyɗol manngo. Hammadi Bamum Tokara Mamoud. Boakari Ceerno Boakari, hannde a nanan ko heewi e tagoore nde. Worɓe keddi ana egga e gelle. Ana ngara, ana koɗa, ana njuuro suudu Kaaba ndu. Ana ndaarda Annabi Ibrahima. Du'aaw. Kaaƴe ɗe wona koɗi. Ɗe fuu ɗe keɓi innde. Mbiru Zamzam ɓangi. Aaraaɓe heddi ana nooto. Ana mbiya annabaajo Allah moƴƴo Allah feeñi nokku maani. Eɓe tuuba ɓe ngarta e makko. Garɗo fuu ana mbiya laa ilaha illallah Ibrahima Rasulallah. Laa ilaha illallah Ibrahima Rasulallah. Nden noon wiyete. Ana wayi hono hannde no mbireten laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mo kawruɗaa fuu on mbiyata Rasulallah maaɗa. On woni annabaajo maaɗa. Mo kawruɗaa fuu on mbiyata woni nulaaɗo maaɗa. Annabi Ibrahima, o heɓi ngeenndi. Ndi wiyaama Makkatal Mukarrama. Ngalluure harminorde. Madina hoɗi wiyaa Madinatul Munawwara. Ngalluure nuurɗinaande. Ɗum woni maandaa Madinatul Munawwara. Gelle seraaje ngari koɗi. Kanko Annabi Ismaila o, o nelaama. O leli jamma o hoyɗi. O yii beeli ɗiɗi ana cawnondiri e ley koyɗol makko ngol. Beeli ɗiɗi ɗi weendu wooturu ndu. Endu heewi ndiyam, endu jogii huɗo. Weendu wondu ndu, o yii endu jogii ndiyam ɓalam, kaa huɗo walaa e ɗum weendu. Kaa nde pooli iwi ladde so ngari njolbi ngari faa ndaara ko ñaamata, tawan ana njiya weendu ndu huɗo woni e muɗum ndu njoppa. Njaha to weendu ndu ndiyam ɓolam woni e mum, heddoo ana coppa ndiyam ɓolam ɗam, yolbeere ana ndaara warde ɗum. Ana njiina yitere muɗum ne to ñaamdu muɗum ɗum woni to njaata de. Ah, Ismaila wi ɗum ana haawni de. O yehi faa woɗɗoyi e ley koyɗol ngol o finaay. Allah na haawni golleeji. Daga ko fuu kanko tagi. Ko ɓuri ko fuu kanko ɓurni. Keɓɗo fuu kanko jinngani. Ɗum saabi so mbiimaami, Buwakari Ceerno Buwakari, laa salaamata finnaasi, kisindam walaa e ibnu Aadama en. Laa raahata fi duniya, sultere walaa e aduna. Laa budda fil mawti, gordagal walaa e maayde. Ko ɗum woni maanaa mum? Laa salaamata finnaasi, a heɓataa hisde yimɓe. Tawa minen jooɗi yeeso ma ɓe jooni, minen mbiya hono ma fuu walaa e aduna o hannde. Fay so hono ma ana e aduna o, minen mbiya hono ma fuu tawa no walaa e ngeenndi ndi ko. Tawa won gonɗo to caggal galle ma ɗo, ne mbiya ko jaasu ma fuu walaa e aduna o. Ɗum ka annabiijo du heɓay sakko enen keɓen, pati ndaarten en keɓata. Ɗum wona Allah tagi tagore nde fuu. Ka heeferɓe cehi leɗɗe tooruuji, mbi ndewata Allah fey. Leɗɗe ɗe ndewata. Non. Bisimilla taw. Laa salaamata finnaasi, kisindam walaa yimɓe. Ndenno, o wi'i, Mali Boro waɗi buukal e nokku o. Alaa fuu ko mankata ɗo. Beete fuu pakeeji ɗiɗi carwete. Wiyee njare. Wadda goɗɗo. Ƴeewe galle sakko mawɗo faa. Alaa fuu ko waɗi. Noon kaba. Kono jam suko. Fiir hodduru seesa seesa. Haala waran hannde faa ya, en kaalan faa gasa. Fay nokku en joppata. Amadou Hammadou Dembel Saare Paate en mbii de pati taƴen banndiiji ɗi hikka. Hammadou Dembel, Cammbal Dembel, Diko Dembel, Daado Dembel, Aysa Dembel, ɓe mbii pati taƴen bannduuji ɗi hikka. Buubu Pulloore Layya Baali en mbii pati taƴen bannduuji ɗi hikka. Sakko ɗo ngonɗen jooni. Ko ɗum saabi so banndi taƴa ɗo manka. Ɗo so ñama kala wayi, sa wi kosam a tawan, sa wi nebam a tawan, sa wi mbasam a tawan. Kono fof ko ngarɗa dartude ɗo fuu a heɓan so wona koyendam, koyendam ñama kala heɓata. Sabi ko hawri ɗo hannde ko fuu yo luulu e marjana tan, ɓolo, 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 ɓolo. Ɓiɓɓe fulɓe annduɓe ko'e mum tan, kañum e ɓiɓɓe bambarankooɓe annduɓe ko'e mum, e ɓiɓɓe riimayɓe annduɓe ko'e mum, njooɗen ɗo jooni. Kañum e rimɓe rewɓe annduɓe ko'e muɗum, kañum en tan njooɗoɗen ɗo jooni. Ko ɗum saabi so banndi manka ɗo, o mankata. Mali Boro waɗi buukal, yaade hoddu sakke mo hoddu baaba. Dow koyɗol ngol ngonɗen mi yeggitaani. Kanko Annabi Ismaila o, o yi'i oɗo golle haawnike mo sanne. Pooli ɗi ana njolbi ka njaata to ñaamdu mum ɗe woni to. Ɗi njiyane ñaamdu ndu ana yeeso majji. O yehi faa o woɗɗoyi. O wari o tawi ɓulli tati ana cawnondiri. Ɓunndu wooturu ndu ana ooto bannge, ɓunndu wooturu ndu ana ooga bannge, ɓunndu wooturu ndu ana ɗo hakkunde ɗo. Ga ɓunndu wondu to ndu ana heewi ndiyam, wondu ga ndu ana heewi ndiyam. Ndu ga ñeɗa ndiyam de hokka ndu to ɓunndu, ndu to ɓunndu ndu ñeɗa ndiyam hokka ndu ga ɓunndu. Wondu hakkunde ndu fay toɓɓere saamata e mum. A, Ismaila wi ɗum de ana haawni. Maaya kum. O yawti, o yii ko ɓuri ɗum haawnaade yeeso. Sabi o wari o tawi hoggo bey mawngo. Hoggo bey ngo o tawi heen kalaldi mbeewa ngootiri. Fuu o fina e koyɗo ngol. Kalaldi mbeewa ndi nde huɓata fuu yoppan bey ɗi yaa huɓo e leɗɗe. O yawti. O yehi faa o woɗɗoyi. O wari o tawi ley ladde Allah yoolambere. Lekki mbiidiniiki. Ɗowdi mum ana yaaji, won fulɓe wiyooɓe ɗum mbeelu, won wiyooɓe ɗum ɓuumri. O wi o soroyan ley ɗowdi lekki ki, enen ka ɗowdi mbiyeten. O soroyan ley ɗowdi lekki ki de, o sultino. O naati, o tawi ɗowdi lekki ki ana ɓuri yiite jahannama wulde. O wulli, o dogi, o yalti, o wi ɗum ana haawni de. O ɓetti. O yehi, o yi'oyi ko ɓuri ɗum haawnaade. O wari o tawi gorko mawɗo gooto, gorko mawɗo o teeni donngal muɗum leɗɗe. Haɓɓi donngal leɗɗe ngal, ndaari ronndaade ngal, ronki waawtude. Jippini leɗɗe ɗe, o humti leɗɗe ɗe, o ɓeydi ɗe. O haɓɓi, o ronki waawtude, o jippini ɗe kasin, o ɓeydi ɗe. Ismaila tere ƴeewa mo. Ismaila wi, "Ana haawni de." Mawɗo, aan ne hono woni niin? Gorko mawɗo haaldale ma. O wi, "Aan leɗɗe ma ɗe a waawtay ko fandu kala ɓeyde leɗɗe ɗe." On wadde leɗɗe goɗɗe kasin fawi heen. Haɓɓi ɗe faa ɗe njoori. O diwtori donngal leɗɗe ngal junngo wooto kanko gorko mawɗo. Ismaila darane yemo e koyɗol ngol omo dodda e donngal leɗɗe ngal junngo wooto. O woɗɗoyi. Haa Ismaila wi ɗon haawni. O ɓetti. O yehi fof woɗɗoyi kasin ley ladde. O wari o naati e ley ngeendi. O tawi ɗon gorko mawɗo gooto. O tawi ɗon dawaaɗi ladde ya ley ngeendi. Dawaaɗi ladde ɗi ana ŋofa e yimɓe hono no dawaaɗi wuro ŋofirta yimɓe. Ɗoon o ɗeñƴi so finni. O yehi to abbi ko annabi Ibrahima. Jaka annabaaku wari Ismaila. O lamndi Ibrahima, o haalani ɗum, mi hoyɗi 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 ɗum, abba, mi anndaa ko koyɗumi ko, ko woni. Abbiraaɗo o wi mo jooɗa. O jooɗi. Abbiraaɗo o nelani yimɓe leydi ndi fof. Dunke en dewte, e mawɓe lamndotooɓe, e mawɓe wuurɓe duuɓi keewɗi, e yimɓe yiiliiɓe, annduɓe koyɗi, nodda, ngadda, njoƴƴina, e yimɓe ladde, nodda, ngadda, njoƴƴina, jannguɓe, nodda, ngadda, njoƴƴina. Annabi Ibrahima wi ɓe ngara ɓe kaalan ɗum ko koyɗol ɓiyum o woni. Garɗo fuu so lamndaama wiyan, "A, min kam mi anndaa ko ɗum woni Ibrahima." O wiya, "Imma yaa yaha." Beete beete, piyo mbaggu o warti. O honki mbaggu o yeeso Ibrahima. O wi, "Imma yana e lelaade. A annabaajo Allah, a nelaaɗo e leydi ndi. Ɗoyngol waraali e maaɗa." Ibrahima ɗenƴi. O wiya, "To Ismaila woni?" Ni piyo mbaggu o taayi gite makko. O wi, "Oɗon anndi galle piyo mbaggu o to woni e gelle ɗe?" Ɓe mbi, "Miɗen anndi ya. Ngeendi anndi ɗo en, ngeendi ndi woɗɗa en. Ngeendi ndi ana wiyee Yamana. Ɗon won ɗo piyo mbaggu o woni." O wi, "Ismaila, waɗɗa puccu maaɗa, njaha taaynoya piyo mbaggu o, nannga mo, ngadda mo, kaɓɓa mo." Ismaila heñi law, o yehi, o humoyi puccu makko, o wari. O wi, "Abba, mi lalindike, miɗo yaha nanngoyde piyo mbaggu, mi wara." Abbiraaɗo wi mo, "Sa yehi, dara fa mi waaje tafo. Sa yiidi e makko, lamndoɗaa mo koyɗol maaɗa ngol. So fiirti ngol, pati nanngu mo de. O wara piyo mbaggu ngol. So o fiirtaali koyɗol maaɗa ngol, nanngaa mo, kaɓɓaa mo, ngaddaa mo. Min yamiri ma, a nani?" O bisimilla. Nanngi laawol yaade. O yetti ngeendi ndi gorko mawɗo. Annabaajo neleteeɗo e annabaaɓe. Annabaajo neleteeɗo e moƴƴuɓe Allah fuu. O annabaajo haalduno e annabi Muusa, o woni annabi Habru. O waajino annabi Muusa to bannduuji men Moodibo Amadou Moodibo Kano to mi waɗi ɗi toon. Ka won ko mi waɗay toon. Sukaaɓe ɓe mbi kam hikka pati mi taƴa bannduuji ɗi, ngol nanngumi fuu yettino. Nden woni nde kanko Ismaila o yehi faa o yetti galle o. O lamndi hoto piyo mbaggu o woni. Ɓe mbi piyo mbaggu o ka yalti fiyde mbaggu. Ka miñi ko gorko ana ɗon naatu lamɗo. O naati tawi miñiraaɗo gorko o nawi faa leeɓi mum ɓooli. O wi, "Wona o ndaartanmi. Min mo ndaartanmi o cukalel pamarel." Ɓe mbi, "Cukalel ndaartangel jaati o e miñi ko non." O wi, "Yalla hono ɗum neeɓirte? Kanko cukalel miñi ko nawi faa leeɓi ɓoolɗi." Ɓe mbi, "Abba, ni Allah holliri min." Nanngira honno njiiruɗaa ni.